assalamu alaikum bandiraɓe. Ñande nden kalino holno mbawirten hutrade groupe aji e nder Cubase tawa ɗe mbawa wadde bawɗi banggue, eɗe mbawa wadde guitare banggue, eɗe mbawa wadde lead en de synth en pad en foof banggue. Joni kadi jehen oɗo tutorial jehen won beat goto mo mbami ɗo. Biɗo ne woni familiar quoi, ko beat sénégalaise. Jehen ƴeewen holno mbaɗirin biɗo e ƴeewen holno peccirmi groupe aji. Ok, jehen ƴeewen. Bon, ko adi fof keɗen biɗo ha gasa après mbawen andude kadi holno peccirmi ɗum hano fewirta ni. Ok, jehen keɗen biɗo ƴeewen holno biɗo no wayi. Ok, mi dartoɗo en biɗo son paami tigirigui nder toon waɗi bawɗi surtout sabreji Sénégal naaɓe. So tawi en mbawi hettade tigirigui ma en paam biɗo ne waɗi ɗum ɗo. Ewo ko ɓuuri ɗum nide ko tan mbaɗen rapidement mi hollonɗo holno peccirmi groupe aji. So tawi groupe aji on ƴeewi mo jiiɗo en ne winda sabreji, ɗo ne winda buubaji, ɗo ne winda ñañoji, ɗo ne winda dille ŋeñi. Aussi kadi ɗo ne winda caƴoji. Ewo so tawi en mbaɗi joni activé ha ɓeydo webtinde mix o, so tawi en jeehi directement en jeehi hedde console meɗen, so tawi en jeehi to console men en mbaɗi activé console men ma en ji so tawi en mbaɗi ɗum activé walla désactivé ma en ji groupe aji fof no pecciri ni. Ewo ɗo oɗon mbawa yiɗo groupe aji fof no pecciri ni. So tawi en mbaɗi bawɗi ɗi tan ɓoli, ko bawɗi ɗi tan ɓoli nanten. ɗum woni so tawi en mbaɗi bawɗi tan ɓoli nanten. So tawi kadi en mbaɗi kadi activé wonde sabreji ɗi, mi désactive bawɗi ɗi, keɗɗen sabreji ɗi. Alors mi juumi ɗum wona sabreji ko buubaji, so mi waɗi ɗum nommé buubaji. So en keɗi ɗum man taw ko buubaji tan nanten ɗo. Ewo so tawi kadi mi waɗi désactivé buubaji, mi dartini ɗum mi waɗi activé joni ɗum ɗo ɗum ko wayno joni ñañoji ɗi, taw ñañoji ɗi tan ɓoli mbammi activé jaafuɗe. Ok, ɗo joni kadi nanten tan ko ñañoji ɗi, ɗum tan nanten ɗo nder ɗo. ñañoji ɗi woni guitruji woni fof ndendinmi mbammi ɗum ñañoji woni ko nanten ɗo.
won complication goɗɗo kadi gonɗe hen ɗum ma en gartu hen ñan wonde sabu so tawi mbiyeɗen mbaɗa vidéo foof no woniri ni en defa teddude seeɗa ñan wonde ma en gartu hen kaalen holno peccirten mbaɗen ɗum nano e ñaamo, holko foti wonde nano, holko foti wonde ñaamo. Ewa bon groupe aji ko ene heewi nafoore ha ɓurti, saabu so tawi aɗa waɗa mix a fecci a waɗi groupe aji a waɗi ɗum groupe aji foof banggue, nden ɓurta wemtude, nden ɓurta kadi wawde e andude exactement holto mbawɗa arde mbaɗa pewnita so tawi ne foti fewnitede, foti ustede walla ne foti ɓeydede. Ko gustoɗa hen foof ko groupe aji ɗi mbaɗɗa e ko mbaɗɗa e nder groupe aji ɗum foof ustoro. Ewa ñan wonde ma en gartu kadi kaalen affaire peccugol, holko foti yaade banggue nano, holko foti yaade banggue ñaamo. Ok bon biɗo ko ni wayi e son keeɗima biɗo ko beat sa heeɗima tan andan ko beat sénégalaise e biɗo ne waɗi nder to sabreji bawɗi e foof. Bon mi acca keɗɗon biɗo so tawi oɗon jogui ko mixere no mbawi weddade ala probléme haji. Ok, oɗo beat ko pour mes frères sénégalais. Chat TENNGAADEpro. Ok, mami accu biɗo les ɗi waɗi téléchargé ɗum wawi waɗ ɗum téléchargé inchallah. Ok chat ok so tawi oɗon jiiɗi télécharge biɗo ala caɗele e batte inchallah momi wat biɗo less taw oɗon mbawi télécharge ɗum gratuitement. Ok big up à la prochaine inchallah kaalen prochaine leçon ko kalten ko holno peccirten ɗum.